Hannde ko El Hadj Ibrahima woni ka toile. Ka men yaari wo. On ɗuyta seeɗa. Partagez ɗon, partagez ɗon. Partagez ɗon gokku, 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 fi Allah. Ala be. Guinée no weela démocratie, liberté. Guinée. Sukaaɓe Facebook ɓen ɗo no weela ɗum, ko ko min woni yiide ɗo. Wow. Vous êtes fort, hein? Partagez ɗon mi gundo on goɗɗum. Ƴetto goɗɗum. Ça va, je vais bien, ça va, je vais bien. Partagez ɗon sans partage. Nde ko Ceernooɓe El Hadj Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان، صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. On partagata. Haa jooni 100 personnes ƴawaali. Viens, on boit Asura, thé, Asura. Ah, yartata, min ko thé on sa nodday la. Mo yari ataya ƴakki mango, o yewi naare ɓen. Ɓayru tew saɗa, sattu tun, kono no woodi. A so ala partage de mi acca ɗon. Partage. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Abono ɗon kadi. Thé Ashura. أريد أن أتكلم حول هذا الموضوع. Quel موضوع؟ موضوع hombo? Hein? Ah, voilà, 100 personnes ari. Jam e kisiyee mon, mi salmini on, ɓiɓɓe Lagine, sukaaɓe réseaux sociaux. Haray miɗo yi'ude, miɗo janngude. Mi ndaari, mi tawi ka réseaux sociaux ko mouvement no on ɓuri ɗuuɗude. Ka réseaux sociaux. Mais ka terrain, min alaa yi'ude no on, ko oui on. E jooni non miɗo lanndi, virtuel e pratique sur le terrain, haray ɗum ko honno duwa gerdeede? Pellet, meɗen suti ka toile, meɗen janngude, meɗen suti ko wi'uɓe non à la nouvelle constitution on ɓuri ɗuuɗude. Amma ka terrain nga, non men alaa ɓe yi'ude de. Ko oui on tun. Ene onon non, on ɗaɓɓata audience, innon yo ɓe okku on ñallal gootal bete onon kadi waɗon campagne ndaaren si tawi hiɗon ɗuuɗi. Ɗon faalaa ɗum onon non, waɗee commentaire, partage o moƴa, fii haa ɓe yi'a, gasa ɓe okka on journée gooto. Est-ce que taw ɗon ɗuuɗi? Est-ce que non on no ɗuuɗi? Est-ce que ka Lagine fewndi ɗo yi'a non ici? Ko oui tun. Tout le monde ko oui. Est-ce que non no woodi? Awa ɗo carte électeur on hettoyaama en. Carte on ni. Wo ko wootugol. Est-ce que les commentaires là peuvent changer quelque chose? Nous voyons sur les réseaux sociaux, non est majorité, Mais sur le terrain, on voit pas les militants, les membres de non. Pourquoi, pourquoi, pourquoi? Mamadou Diallo, pundi ben ma ɓi koloje, wuccundu ma haka mum. Mamadou Diallo, wuccundu ma haka mum ɓi poɗɗe. Ala. E haray min ko mi faala on yewtude ko fii ɓe mawɓe men ɗo, taalibaɓe men, El Hadj Ibrahim Ba. Haray ko mi yetoto on siɓɓe. Ko goonga ɓerɗe mon no ƴawi. E yi'ande mon tooñe no woodi, no wadde ka leydi. E yi'ande mon ko goonga, so yi'i kala wonɗo, sifa miɗo jangi commentaire goɗɗo mo, hay si ko ben makko wondi e tooñoowo, o juroto ben makko. Wona noon fii kam ben goɗɗo, kanko accata ɗum. Mo bee mon ɓerɗe mum no ƴawi. Ko woni yi'ude jama leydi ndin, ko wiyete moko baaɓe leydi ndin e cadre ɓe leydi ndin fow jokki. Ko anndoton, ko ngen naange ɗo yaltani jama o. Ko ngen naange ɗo yalti. Ko ngen naange ɗo yalti. E ko problème on ko ko janna ɗon, ma faamina ɗon politique e diina no seedi, ko ɗon fof yooli. Si wona ɗum diina, araali haa hewti ka men ɗo si wona politique addi. Laamateeri mawɓe mon, ko ɓe taalibaaɓe wonno, almamaaku wonno, hari ko ɓe lamɓe. Ɓe faaminande on laamu e diina no seedi. Ɗi seeda, lamɓe ɓen e taalibaaɓe ɓen ko kamɓe haa laakara. Ka ɓeya naatoy wo ɓeya jokkay. Ko ɓura ton kadi ko sensibilisugol. Wona goɗɗo men yiɗo windande laɓande ko windi. Si tawi kamɓe El Hadj Ibrahima ɓe yiɗum jooni, ɓe ɓeydoto moƴƴa. So onon waɗooɓe vidéo, na yon aybin tun, na yon gusu. Jonne ideeji moƴƴi. Moy sahi a yi siɗɗo maɗa an no laaɓan ma koye faljere woni. Sa yewtay on, ɓay na fiya ne ay goɗɗo, ma a change opinion goɗɗo. Yewtumo tun ko tappata conscience makko on. Hara so hawri e mum o heɗike. Ha, gite makko wojjay de, ɓernde makko nden. Ɗoy ɗum ɗo de. Si tawi ɗa hooli koye goonga wonɗa. Mi yargol tu yenna goɗɗo. Ni, ha, ɓe ko yimɓe layifuɓe, ha, constitution ni e ni, menen men sikkano yimɓe diina, ni e ni. Tout ça, ça ne sert à rien. Si tawi tun ɗa hooli, ɗa mari argumentation. Min ko mi welano ni ni, ko yiigol partisan no telen ɗa, partisan wuyɗa, ɓe fottay e hoore laawi ɗin, ɓe salmondira mo be jokka laawol mum. On tuma si votoyama anndoto. Tawa ko nunɗal ngal hollete kadi. Ko ɗum ɓuri fotude. Kono wona fi duwanoka sonkude. Ko non hiɗen suti. E militant no on ko réseau on ɓe hoolori. Yo Allah wallu on non. Amma ɓe wuy ɓen, kaalsi no woodi, otooje no woodi. Ha, tout est ok. Mboodi no saakede. Voilà. Amma no gite no dundi, ɓernde no moni, no jooɗa ka réseau ɗo. Dolo, mo dolo ko mu yiya wuy wo. Ni ɓe ma, layibuɓe, malhonnête. Andi ko ɗum ɓuri moƴƴude. A ƴettay photo on tigi on. Kono ko haani nde ɗa wowla goɗɗo, hara ɗa andi fii makko. Ka. Ko haani nde ɗa wowla goɗɗo, hara ɗa andi fii makko. Buy yehi toon, tawi ɓe hay dépense ɓe acci heɓude. Woɓɓe ɗo ari ɓe watti ñawlagol hay saakon sima. Kono ila ɓe yehi toon, alhamdulillah, ɓe jalbi, otooje no woodi, galleeji. Woɓɓe nooma tun laawol ngol haa ka galle maɓɓe moƴƴintina. E piiji ɗin welaa fii. Welaa fii. Ko won tun sa goɗɗo a yii mo e faljere, si t'es un vrai homme, a ƴettay photo makko on, jonna raisonnement moƴƴo, ko tappata conscience o tigi on. Hein? Accidaa mo e hoore makko. Parce que yewtere moƴƴere e fee neɗɗo wonɗo e faljude e yiyande ma, so heɗike, battina e makko. Aray, min do ko ɗum mi yii. Militanno on non no sonji moƴƴa. No yiide piiji ɗin ɓernde mum no moni moƴƴa. Kañum wata yaltude ka yaasi, wata hollude wo nana, suusata, yer wonɓe gaaɓen no e ɓaawo téléphone woy, e mo woɓɓe no créé compte woy ɗuma, mo be no hollira ɗon mettu ɓernde mum on. Ko ɗum mo be juulu toroɗen Allah démocratie on. Tawa vraiment wonanɗo Paul o wonirayɗa, wonanɗo Pierre o woniraɗa, eh? Ɓe ya campagne, eh? On tuma ɓe votoyama ando ko hombo gañi. Tawata kadi ko vota ko jondi. Ko ɗum en fof falde. Kono wona ɗum wonata ɗo taw. Na ɗum wonata ɗo. Ko mo be yo ndaaru, anda wuri mayay. Fof non. Anda kadi en daroyto yeeso Allah. Allah kanko mo ŋa sakko ɗano. Piiji ɗi fof o jitte alaba. Haray min ko ɗum mi toroto onon militant no ɓerɗe mon no ƴawi. Moƴƴa. Ɗo mari noon raisonnement ji mon ɗin, ɗo mari gongaji mon ɗin. Wi'uɓe wuyɓen kadi, haray ɓe mari gongaji maɓɓe ɗin. E yiyande maɓɓe. E joni noon ko hanuno cippiro hara ko yimɓe ɗiɗo ka. Ɗen tanjini ko wuy e no woni cippirde. Kono noon ko wonɗen yiwde ko wuy on tun no on ala. Andi wona cippiro wona yahede ka. Haray cippiro ko weli yo yimɓe cippir ko ɗiɗo. Goɗɗo liɓa. Goɗɗo liɓe. Goɗɗo liɓe. Goɗɗo liɓa. Kono noon cippiro ngon, ɗen fuu ɗen suti ka teren. Ko gooto pet. Ɗimmo on, o ala hay gooto. Hay siɗa woni no a suusata hollude. Haray cippiro ngon ngo fota, ngo welata, ngo laɓeta. E kono noon ko ɗum fewndi, ko ɓe jaɓe ɗum. Ko ɓe jaɓe, wona mi ɗo oya no waɗa windiɗo e politique ɗo no wowla haalaji. Ɗi o duwano deƴƴude quand même. Duwano deƴƴude kanko. Oɗo Ibrahim Khalil Diallo. Ibrahim Khalil Diallo no waɗi sortie ɗo, vraiment sortie bizarre. O duwano ka wolde ɗum, o duwano fankude ɓete. Duwano fankude. Haray minen ko ɗum meɗen janngude on. Wallahi meɗen suti. Mo be en moneji ko wondi e andeji. Sago mum wona non. Wonani yarayno mo be no walla faale. Kono ko ni taw a jaɓay. Ko woni tum. Il faut te gérer quoi. Gère toi. Ta jaɓu ɗum yennaɗo ben goɗɗo. Mawɗo goɗɗo. Fi tun a yi ɓen e politique. Est-ce que ɗa andi gonɗo naɓɓe to? No orede yahe. Ɗon andi gon naɓude jama on ton. Ene, billahi aleykum. Hiɗon hooli on wuri on maye. Ɓe wonɓe yahude ton fof no wonani. Hakkunde mon Allah. Ɓe wonɓe wadde dolo koye ɗo fof. Hiɗon hooli on wuri on maye. Ɓen no wonani. Ɓen sa fecci ɓerɗe maɓɓe hakkunde ma Allah, ɓen no wonani. Si a yewtidi e ɓen e gundo, hara téléphone, ɓe andi ala ɓe enregistrede hakkunde ma Allah, ɗa hooli hara ɓen no wonani. Ene ɓe ɓe won ɗum suti ɗon, on meeɗi yewtudude goɗɗo e gundo. Acce fa, acce, ɗuyte tension ji mon ɗi. Ɗuyte. Ɗuyte tension ji mon ɗi. Ko wiya politique kon ko jinna. No luggi sifotaako. No luggi haa feƴƴiti. No luggi. Hare waɗe seese, waɗe doy. E yennugol karamokoɓe ɓen. Hay si ɓe falji. Waɗe tu yewtereji labaɗi. Yewtereji norɗuɗi. Conscientise on ɓe. Surtout si ɗo wawi Qur'an, hein? Yaltinon ayeje Qur'an. Hop, yuɓɓiniron. Ala ko patawol. Fanko mbude. Takkon photoji on tigi ɗon non, bugo ɗon. So heɗaki ɓiɗɗo makko heɗoto. Ma ɓeyngu makko heɗo. Haray waɗe doy sukaɓe. Tentini fulɓe ɓen. Fulɓe suka la jeunesse la, vos cœurs chauffés la. Are yandi moƴƴi nen ɗo botiga, remen. Ne en beye baale on. Artega remen. Artega. Arte remen, andon ko enen ta woni problème o. Yalte ka yimɓe ɓe. Ndare wo 3 millions ɗon Sénégal. 3 millions. Guinée Bissau 500 000. Ko fandi wo fulɓe Fouta, Guinée yemɓe. Gambie, 200 à 300 000. Mali ɗo 300 000. Fanɗi ama 500 000 Mali. Angola woltaako. Am États-Unis d'Amérique, Canada, France, Europe, hein, ɗum ɗo fof woltaako, hein. Onon ɗo e ɗuuɗude ressortissant Guinée ko yarata million 10, hay 150 000 o recensa. Holli fi programme Guinée on tawaaka, hein. 150 000 o ɓuraali ɗum recensi ɓe. On anndi jaka on alaa suwa fii la Guinée? On anndi jaka on tawaaka fii Guinée on? Ɗum ɗo yo jonno hakkil. Menen no wonɓe ga ɓen hay ka village, campement ji amen fof ɓe naɓi machine ji men recensi ke. Ko ɗum mi yahanno ka amen. Ɓe nguranden ɓe vota en. Min noon mi alaa ko mi longina goɗɗo ko honɗum o votata en. Si tawi a janngi constitution a anndi a ndaari ko an anndi ko honɗum ɓuran ma. E menen noon ko toɓɓe ɗiɗi men yi ko muusi men. 7 ans, un mandat no muusi men. E kadi kala laamiiɗo leydi ndin so a ƴiwi ka laamu huunde jokkataa mo. E ɗiɗo ɗiɗi menen ɗum ɗo no muusi men. Si ɗin ɗon sanzeteno, ɗen toɓɓe ɗiɗi, gasa men dartayno. Wuy on. Kono yo goɗɗo laamu duuɓi 7. So heɓiti deuxième mandat kadi 7, 14 ans. O waɗa kala ko faala, o gayna laamu kadi o dira tawata hay juge jo sustaamo hiwraade. Ah, no menen no muusi men, ɗen toɓɓe ɗon no ŋattude men ga en. Hara onon diaspora on fii Guinée on tawaaka. Ɗum yakka seede mon. Yakka seede mon yo Guinéen ɓe wonɓe yaasi. Plus de 10 millions Guinée. Si on faala yo ɓe wallu en ɗum recensé ndaare. Ɓuri 10 millions. Pays limitrophe ji men ɗin ɗo. Sierra Leone, Libéria, Côte d'Ivoire, Mali, Sénégal, Guinée-Bissau, Gambia, Mauritanie, yahon pays naare, Maroc, Algérie, Tunisie, Libye, yahon Égypte, Arabie Saoudite, iwon ton fuu, yahon Europe dans son ensemble, yahon États-Unis, Canada, yiltoron Brésil, jaka nini ɓiɓɓe fulɓe Guinéen ɓe buyno Brésil, yahon Angola, yahon koye pays woy wiyetee koye ɗo, Côte d'Ivoire, Ghana, Bénin, hein, Togo, Nigeria, Cameroun, Cameroun. Ah, onon ɗo fof ko 150 000 recensés, hein. On anndi on tawaaka fii Guinée on. E ɓerɗe mon noon no ƴawi goy. Eyi, ɗon mari goonga, hein. Haray ko yo wattan ila anndon jaka. He, ko yon waɗu ko waɗaton kon arton ga. So wonay bon Guinéen, on wonay ka teere nga nani. Haray ɗum yakka seede mon no bandiraaɓe. E menen nga noon on yii ko recensi ko, hein. Préfecture gooto tun. Préfecture gooto e laamateeriiji mum fof million 2. Capital ngal kadi eyo Mozambique, on jaaraama. Afrique du Sud. Afrique du Sud, Mozambique e ɗo honno? Ɗo Botswana, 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 yimɓe men no toon. Haray jokke ko jokkoto o ndaara no artiron e leydi. Conakry tun million 2. Ele ko woni Sénégal kon e Guinéen ɓe no ɓuri wonɓe Conakry ɓe. Pellet Guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɓe, si ɓe fof ɓe mooɓondiri, ɓe ɓuri Conakry e jamaa mum. E tawata onon ɗo fop 115, 150 000 recensés. Ko ɗum waɗi ko be arton nga. Gabon, merci. Congo Brazzaville, Congo Kin, sifotaako Guinée no wayto wañuuji. Haray ɗum ɗo jamaa on no ɗuuɗi e leydi ndi. Ɗuuɗi. Ɗuuɗi aduna on Guinée ɓe ɓen no ɗuuɗi. Ɓe yalti kadi moƴƴa. Ko woni tun yaltuɓe ɓen hitta. On hitta. E cende ɗen fof no wonaa ka famiiji mon, wonaa hay nokku hittina ɗum. Min noddi on ɗo. Allo? Awa, kaaw ma en ɗa jibinanaama nani? Awa, ndaar ko ittata ɗon ko. Allo? Miñam ma jibinanaama e ndaar ɗon. Allo? Jiwo kaaw ma on ɗa no jombe de, ndaar ɗon. Allo? A bappa ma en feƴƴini, jooni jonindiren juuɗe ɗaɓɓen ɗon nagge. Kono wi'gol, "Allo, hiɗa e jam? A nawna? Aafiya no heɓi? Golleeji no sottude. Ɓeynguure. A mi nodde no tun fii hiwragol ma. Annda siɗa e jam. Kono ɓen no ɓutti. Heɓataa ɗum. Min wattaa ɗum, min sali. Min sali dey, min wattaa ɗum. Menen meɗen anndi onon yaltuɓe ɓen fof ko e aljannaaji wonno. Onon kan, vooturu wii ngurndan hun mon kun no yooɗi. Ele ku yooɗaa. Ku yooɗaa. E menen meɗen faami onon hiɗon e neweende. Ele ko naa goonga. Hiɗon wuuri, kono on sellaa. La Chine. Goonga ma, Chine. En yi'i premier concert guinéen o Chine. Ɗum ko o maaketeeɗo Wanjan Dimedi, o Chinois. Anndi Guinéen jon no yalti ka. Kono ɗum ɗo fof, recensement yahoowo 6 millions yimɓe recensiiɓe. Onon yaltuɓe ɓen fof ko 150 000 heɓu. Ɗum ɗo holli min hittina fii mon. E cenɗe ɗen fof, ele billahi, wallahi, tallahi, wallahi, billahi. Onon diaspora fof, mo bee mon si jogitike jiifa mum ɓan, wi'i san fuu wonɗo Lagine. E min sa e kaaƴe min ƴakka en. Min sa e kaaƴe. Hakkunden Allah min sa e kaaƴe. Allah ko seede. Si ndaaraama iwayɗi ka yaasi naata ɗo ɗin, mi woondiri kaamilu. Iwayɗi ka yaasi naata ɗo ɗin ko miliyarji ɗuuɗuɗi. E harale kadi wonaa dey fii soodugol teere ma darna suudu, no. Hara ko fii ñanndu tun, fii tun ko mette, wasi menen ga men alaa takke, men waawataa gollude. Hara ko ko iwrata ka yaasi ara fii wonɗo Gine ɗo ko ñaama. E jooni noon, si wii fii teerenji kon ɗon soodde, cuuɗi kon ɗon ɓantude, ko miliyarji jelu woni arde? Enen, miɗo lanndi on, ko miliyon jelu woni yaltude? Ila yahuɗon, ko honɗum iwi ga tawi on ton? Onon yahuɓe aventure law diaspora, wonɓe Europe, Afrique, partout ka yahuɗon. Haa hannde, 100 000 francs iwrani on Lagine fii huntugol haaju hummon. 100 000 francs iwani on Gine tawoyi on ka wonɗon Amérique, Europe, Afrique. Hara ɗo yehi ɗaɓɓere, 100 000 francs iwrani on e fee Gineyenjo. Hewti on ton fii ko wallitoron e alhaali mon. Ene hay ko fembante ɗon kon. Ɗon ittaneede. Men ɗo men alaa ittude. Wonanɓe men Mali ɓen, ɓe fembante ton, men naɓata pippiru. E fii honɗum non? E kamɓe ɓe hatonjina e siɗɗoyaagal, e enɗan. E menen non ga ko waɗi wo, alo, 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 alluuje ɗen ɗa, alo, fii kuur juulirde nden, alo, fii woyndu forage, alo, jasugol hurgooji, alo. Ah, qu'est-ce qu'il ne va pas? E onon wonaa on yimɓe? Onon naa on yimɓe? Awa laaɓanii on. On hittaa ka laamu, on hittaa hay ka musidal mon. On hittaa? Yo Allah non ɓurtu wallude, jonnita jama haqqillaaji maɓɓe ɗi. Anndina men, onon yaltuɓe ɓen kadi kon siɓɓe amen. Anndina men, menen kadi, heɓugol ɗo 50 dollars nelda on Amérique. Wallahi ko jikki. Fii honɗum haɗi ɗum waɗe? Fii honɗum haɗi si goɗɗo jibinanaama Amérique, siɗɗo men, jonnindiren juuɗe, heɓen 100 dollars, 200 dollars, wiyen kaari awa men mottindiri ga. Ko ittetenoo conci e fof men waɗi mbuuɗi, men heɓi ɗo 200 dollars, jooni kippuno ɗi ara. Hay si ɗi yahata, o inna awa jonnanee lan kaari, huunde kaari, haaju an kaarijo. Qu'est-ce qui ne va pas avec nous? Enen yaltuɓe ɓen ko robooji, ko kulle. Yaltuɓe ɓen kamɓe o na ƴiiƴa woni ka ɓanndu. Ko foññe e kaaba e bantara ɓe addata. Ene ɗum ko gratuit, Ibrahima Diallo, ɗum ko gratos. Goonga ma, si yumma ma no wuuri gasa, ɗa waawi heɓde ɗum gratos. Ɗum kadi hara ko jooɗiiɓe fulawa. Ɓe jasi kare putewoy, ɓe aawi kaabawoy, ɓe aawno jaaberewoy, yumma ma. Ma, Bandiraawo ma tigi tigi, loofuɗo ma kadi, ɓay ɓen bandiraaɓe no woodi le, bandiraaɓe luxe. Hara ɓe loofu ma, ɓe anndita koto an no Amérique, ha goreejo makko na ɗo ɗacci mi ndaara ɗo karewoy pute, e jaaberewoy, e ojji, e ñamaku, mi ndaara ɗum ɗo hawtindira waɗa sawdu, jonna on tigi on a ɓura. Est-ce que jama on no anndi haa ka ɗum battinta e mon? Ene jama on no anndi haa honto battinta okkorgol marɗo? Jama on no anndi ɗum? Hara le pellet ko siɗɗoyaagal waɗiranɗaa mo. Naa fii janngo yo waɗane goɗɗum tis s'en fout de ça. Ko jokkere en na wiya. Ɓiɓɓe njelo femba Europe, femba Amérique. Ɓen rewɓe ko annduɗen ɗo e fina tawa, mooɓa conci, piijure. E ɓe yiyata ɗum. E hara le ko ɓe woni toon siɗɗo maɓɓe no fanɗi. Ko kamɓe njananɓe tun wondi. Haray ndarten nden toɓɓere yo ɓiɓɓe fulɓe. Hannde diaspora men on kadi, e ɓe hatonjini yen holluɓe, eɗen jootani ɓe, eɗen aanani ɓe alhaaliiji maɓɓe ɗi fow e programmeji maɓɓe ngurndan ɗin. Haray ko ɗum torondirɗen siɓɓe. Wonaa ɓe njanɗe, wonaa ɓe kulle, ko ɓe yimɓe. Kala kadi artuɓe. Wata gooto ndaaruɓe gite habborgol ɓe go. Wasino habbori ɓe ko, ɗa jonni ɓe ko habbora. Onon kadi so on arti, taw haɓɓito ko yahuɗo wo, ko be ukkon ka jiifa jonno. Na obligatoire. Jama on no ɗuuɗi, ɓe ngureeji ɗi yaaji. Fandi oɗa mari yaayiraaɓe njowo. Ɓen kadi yaayiraaɓe ma no mari ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ka neene laama hara ɗa mari kawraaɓe tato, neene mawɗo e neene tokooso tato ma nayo. Hara ɗum kadi ko neene gooto direct, ben gooto kan kontata. So ari ɗo a wi ko yahuɗa o, a yaltinay goɗɗum, sonjoto. Kono yahugol ngol tentini waala ka maɓɓe. Ka kaaw, ka neene ma wi toon, so a ari, yaha ka kaaw ma en waalon, hiiron, waɗon ataya, yewtaaɓe fii aduna on, aventure ko jinduɗa kon. Ɗum kadi no waalanooɓe ɓuri o haɓɓitago beya, mooni, mooni. Woɓɓe kadi ranka yawde fii tun, alaa ko okkoroya ɓe. Taw waɗ ɗum. Waɗen neɗɗankaaku ngu yeeso, pottinen o piiji. Nous, c'est pas l'argent qu'on demande, plutôt c'est de protéger nos biens. Mais malheureusement, on envoie l'argent pour construire, on mange tout. Ko men weelaaɓe Alhaji Ba. La hawla wala quwwata illa billah. E on nanaali vidéo jang ko juuti. Ɗo woni e leyɗe ka compte banque woodi. Waɗe mbuɗɗin ka compte banque. Ñande won ɗon preyargol wo viron ɗi. Tawata ko ɗum ardata e resi on yaltinon ɗi. Ɗaɓɓon teren, gollon golloton ko lewru, nangol laawol mo yaw. Accire ni, ko njelo faala wartaade. Ko njelo ii artata ka mum, sabu no addi mbuuɗi ko waɗane suudu. Ko faljere, ko faayere. Amma no menen wonirɓe Afrique ga ɓen tawata piiji ɗin développa, hay système banque on développa, yo ɓen tigi ndaaru ɗo no jogora. Ara kañum tigi waɗa golle mum ɗen. Kadi accen yahugo wona haa neeɓa, artaali ka mum. Watta on tigi njofulum. Wattate koɗo kama. Surtout ɗi pays ji takko ɗo, goɗɗo mo yaa duuɓi 5 artaali. Wona bisewo ɗo, wona ɗo 5 ans artaali kama Guinée. Ɗum wona barke e hakkil. Yaha Côte d'Ivoire, waɗa 10 ans artaali. Subhanallah. Sénégal, 7 ans, 8 ans artaali. Ɗum ko faayereeji few yalte ɗum. Mais s'il y a pas papier, ah, il faut jouer comment avoir les papiers. Hay ko ɗum woni problème mon on. Boy mon yawde si angal, mi sikkaali leyɗe Porto. Tawi de ɓe alaa on jaɓude, hara si ɓe jaɓaali on tigi o jonnetaake kaydi ma e huunde. A golle maa ɗen fof kadi ko fooro do arani ɗon ko caɗeele moolana. Tawi noon a waawi wonde a alaa kaydi, ko wiyetee kon ɓe accueilli ma, ɓe jonnaali ma kaydi, kono ɓe jonnete kaydi on ko gollira, a uddi ɗa mari droit compte banque on, no fof ɗa waawi gerde. Pure vérité, haray min ko ɗum mari ko mi holla on, mo bee yo yiɗu kun ɗaɓɓi kun. Yandi, si tawi a yiɗaali, ma an a ɗaɓɓi ka wata marde. Si goɗɗo ñaami ta felmo dey. Ene min mi jogo ɗo 10 millions. Mi ndaara tawa alaa ko mi mara ɗin. Ko mi yaw mi inna moodi kaari marane lan ɗi 10 millions ji. Billahi si ɓe ñaami ɗi ɓe tewi. Ko arsike maɓɓe molnaaɗo. E menen ga jooni woɓɓe siɗa halfinde ɓe, ɓe du'oto en. On faami ɗum? So on halfini goɗɗo o du'ike, ko honɗum waɗoto? Mi accidi on ngal ɗon lanndal. Téléphone on desari. Si on naɓi kalifu halfingol goɗɗo. Si tawi on naɓi halfingol goɗɗo kalifu, o du'anike o, o du'ike. Ene haray ko honɗum waɗoto? Mi acciri on ngal lanndal. Sakite ngal moƴƴa. A naɓi halfingol goɗɗo goɗɗum. Foti ko mbuuɗi, foti ko nagge, foti ko otowal, foti ko tracteur. Kala huunde foti a halfi mo galle ma ɗen. Kala ko halfinɗa goɗɗo, o du'anike ma, o du'ike, o du'ike. Haray kanko anndi ko honno o du'i. Haray wattane ila e ɓen du'otooɓe. Yande mi jeeji on. Kala mo halfinɗon du'i. Waayi, so on acci ɗon. Haray ko onon anndi de. Suka goo non ko seede en. 10 000 euros laaɓuɗi poy. Halfini kaw en, ɓe du'i moƴƴa en. O hooti en, ɓernde makko nde wi'i falawnde wootere. Ƴee, mbari mahi mi yeytana mbuɗɗi. Ɗum e yawde tawi 4000 murti en. Bimbi o dawani ɗi. Siise ɓe no yaltude fiyogol Madina, ɓe tawi mo dari ka baafu. O wino kaw programme heɓitike ɗa fiyo programme ɗa. Awa, ko 6000 on yalti en. 4000 on ɗum e yawde on jeb. Ɗo wo alhaali naɓi taw en, ɓe ndaara en. O jaɓi ɗum kadi en. Wo ko kaaw makko en. Allahu akbar. Ton wattan ila dey fijire Guinéen jo e tammar. Haray ɗon eɗa.